Iyad. Hay gooto wowlanaa lan goonga gila mi lontina wano Rabi'u bun Ziyad wolirani lan goonga non. Ɓe maakaali hay gooto wolanaali ɓe goonga. Ko ɓe maaki goongaaji ɗi ɓe wolanaa ɗin fow ko goonga Rabi'u bun Ziyad on ɓuri e hittude e maɓɓe. Ko on non ɓe ɓuri tawde ko woni goonga on tigi tigiijo on. هذه مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تزال تكفكف أحزانها على فقد الصديق. O wi hino ɗo ni Madinatul Munawwara, saare Nulaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, haa jooni saare nden gaynaali ɓiirude gonɗi mayre on sabu faatagol Abu Bakr ni Siddiq. Faatagol Abu Bakr ni Siddiq, saare Madina nden hari no wullude gonɗi no ilde. Saare nden gaynaali e ittude gonɗi ɗin, ɓe gaynaali yornude gonɗi ɗin ɓaawo nde faatunde ɗo. وها هي ذي وفود الأمصار تقدم كل يوم على يثرب مبايعة خليفته عمر بن الخطاب على السمع والطاعة في المنشط والمكره. O wi ko hino ni kadi hoɓɓe ca'e ɗen no arde ñande wo ñande naata Yathriba, ɗum ko saare Madina nden. Ñande wo ñande hoɓɓe no iwde e ca'e luttuɗe ɗen ɓe naata Madina. Ɓe ara, ɓe bay ɗo khalifa keso on, maana argol jonna khalifa keso on ahadi, wondema kañum nani jaɓi. Ko wonno on saa'i innugol jooni min jaɓaniima laamu maa ngun, ko yo on diga ar salmina mo, inna ndu salminaandu ɗo wonaa hiwrondirgol, ko salminaandu ƴettugol ahadi, wondema meɗen ɓaawo maaɗa. على السمع والطاعة. Anndi Qur'aana on ko wi'i, وقالوا سمعنا وأطعنا. Ko min ari, ko ƴettangol ma ahadi, min wonay nanuɓe jaɓi. Nanuɓe jaɓi, maana nani ɗofti. في المنشط والمكره. Manshati ko tuma hoyi. Tawi neɗɗo on saa'i ɗon himo hetti. Hay o ronka, o aana, o sonjaaki, ko on tuma innetee manshat, minan nashat. Makrah ko tuma satti. Ko feendo al usr. Manshat on ɗo ɗe waawi firde mo yusr, makrah on firen mo usr. Hono no faamiren, menen ɗo min nananiima, min jaɓaniima kala ko wi'uɗaa men, alhaali no tawri min wo yamiroore maa nden, min waɗay. Tawi ko saa'i ka min hetti, min waɗay. Si tawi kadi ko saa'i tawi min hettaaki, min waɗay. Saa'i ka min mari, min waɗay. Saa'i kadi ka min ɓilli, min waɗay. Saa'i ka min ronki, min waɗay. وفي ذات صباح قدم على أمير المؤمنين وفد البحرين مع طائفة أخرى من الوفود. Ñande goo bimbire hewti ka Amirul Mu'minina on ɗo e seteeɓe, maana délégation iwruɓe ɓen Bahrain. Hiɓe wondi e woɓɓe go'o. Wafdu on ko yimɓe aruɓe ka goɗɗo, hara ko imminaaɓe, maa ko halduɓe fotti ari fuɗɗi. Si ko aaden gooto, ko zaa'iru ɓe innata. Si tawi noon woni jamaa, ɓe ari ɓe imminaa, maa hiɓe haldi fotti yo ɓe aru, kamɓe ko ɓe innete ko wafdu. Jam'u on ko wufuud. وكان الفاروق رضوان الله عليه شديد الحرص على أن يسمع كلام الوافدين عليه. Umar ibn Khattab himo lonti, ka o lonti ɗon hari himo rerɗi fota, fota, fota. Nde o heɗitoto ɓe wonɓe arde, ko honɗo ɓe wi'ata mo. لعله يجد فيما يقولونه موعظة بالغة أو فكرة نافعة أو نصيحة لله ولكتابه ولعامة المسلمين. Himo heɗitaade ɓe. Arɓe wo o inna maake, mi nana. Ɗo gasa e nder ko ko ɓe yewtata ɗo, o heɓay waaju yottiingu. Ma o heɓa haqqille nafayɗe fii no laamateeri ndin jogorte. Ma o heɓay wasiye wonande Allah e Nulaaɗo Allah e deftere nden e julɓe ɓen. فندب عددا من الحاضرين للكلام فلم يقولوا شيئا ذا بال. O yamiri e nder tawaaɓe ɗon ɓen, o inni, "Kaari, yo woodu ko maakuɗaa." On non immo woola, o jooɗo. Ɓen na, "Kaari, an kadi maaku." On non kadi maaka. Ɓe buy maɓɓe ɓe yewti, kono ɓe yewtaali tigi tigi tawi ko huunde ko hitti. Ɓe yewtaali ko hitti. فالتفت إلى رجل توسم فيه الخير. O fewti goɗɗo goo, neɗɗo ɗon, o tanƴini o ɗo, o hommo tanƴini o goɗɗum iway ko o ɗo ko moƴƴi. Mo tanƴini ko moƴƴo, moƴƴere iwray telen senngo makko. وأومأ إليه وقال: هات ما عندك. Awa an kadi, maaku min nana. فحمد الرجل الله وأثنى عليه. On neɗɗo ɗon, o yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o manti mo. Ono wi'ugol, "الحمد لله نحمده ونستعينه إلى آخره." Ma ko ɓuri e ɗum ɗon juutude, ma ko ɓuri e ɗum ɗon raɓɓiɗude. ثم قال: إنك يا أمير المؤمنين ما وليت أمر هذه الأمة إلا ابتلاء من الله عز وجل ابتلاك به. Amiral Mu'minin, Allah on halfinaali mo, halfinaali ma ardagol ɗe mofte ɗo, si wonaa jarrabuye. Allah o jarribore ɗum ɗo, o teddiniraali ma ɗum ɗo. Laamu wonaa teddungal, ko jarrabuye. فاتق الله فيما وليت. Hulu Allah e hoore ko ko halfinaɗaa. واعلم أنك لو ضلت شاة بشاطئ الفرات لسئلت عنها يوم القيامة. Nana moƴƴa maanditoɗaa, annda wondema si be'um ma baalum majji ka daande caangol wi'eteengol Furaat, Allah lannditoyto ma ñande darngal ko honɗum wonnoɗaa haa kum baalum ɗo maa kum be'um ɗo majji. Ko honɗum wonnoɗaa huuwude haa kum dammun ɗo majji. فأجهش عمر بالبكاء. On tuma Seydina Omar wulli, hito makko ngon nani dow. وقال: ما صدقني أحد منذ استخلفت كما صدقتني، فمن أنت؟ O inni, ka mi laaminano ɗo, gooto woolanaa lan goonga wano wooliranɗaa lan ɗo ni. Innugol si dammol majji mi lannditete ñande darngal, hari gooto suusaa lan woolande ɗum. Ko innugol ɓe nen anndi, hiɗon nunɗi, hiɗon kelɗi, hiɗon wakkili, Allah waɗana on moƴƴereeji sifa ɗin piiji. Kono inni, hee, modibbo, ko ko Allah halfi ma ɗo, ko jarrabuye nani, wonaa neema, ko balaawu. Hulu Allah, annda wondema si dammol gootol majji Iraq to, Furaat ko to woni. Ko ton ngol woni, ngol ari haa Syrie e Turquie, wondema Allah lannditoyto. O inni ko an ka hombo? فقال: الربيع بن زياد الحارثي. O inni ko Rabi'u mi wiyete, ben an no wi'e Ziyad, ko mene woni Harithiyankooɓe ɓen. فقال عمر: أخو المهاجر بن زياد؟ Goɗɗo no ɗo wi'ete Al-Muhajir bun Ziyad, ko ka siɗɗo makko. Fa qala Rabi'u, "Na'am, hi." فلما انفض المجلس دعا عمر بن الخطاب أبا موسى الأشعري وقال: تحر أمر الربيع بن زياد، فإن يك صادقا فإن فيه خيرا كثيرا وعونا لنا على هذا الأمر، واستعمله واكتب لي بخبره. Ɓayru immama, seedama ka jonde, Sayyidina Omar noddi Abu Musa al-Ash'ari. O wi'i, "Tefu moƴƴa annda fii o wi'eteeɗo Rabi' ibn Ziyad. Si tawi ko o wooli ɗo, ko e jikku makko o wooliri, wonaa tun mbelɗere o wooliri, haray himo no suumi e makko moƴƴere moolanaande, moƴƴere ɗuuɗunde, ha o waaway wallitaade en ko halfinaɗen ɗo ardagol julɓe ɓen. Si a faami fii makko, ƴettu mo, waɗaa mo nokku goo, halfinaa mo ko waɗana en fii ka dawla on ɗo. Winnanaa lan, humpitaa lan fii mum." Abu Musa al-Ash'ari no fokkiti yahugol jihaade Iraq to, o inni, "Awa, si a hewtoyi ton, oo ɗo halfin mo goɗɗum, humpitaa lan." لم يمض على ذلك اليوم غير قليل حتى أعد أبو موسى الأشعري جيشا لفتح مناذر من أرض الأهواز بناء على أمر الخليفة، وجعل في الجيش الربيع بن زياد وأخاه المهاجر. Wurin nettaali ɓaawo nden ñalaande ɗon, waɗaali ko juuti, hari Sayyidina Omar yamiri Abu Musa al-Ash'ari yo hebil konu moolanaangu yahugol udditoya leydi nokku ka wi'etee Manadira e nder leydi Ahwaz. O ƴetti o wi'eteeɗo Al-Muhajir ibn Ziyad e Rabi' ibn Ziyad, o watti ɓe e nder konu ngun. حاصر أبو موسى الأشعري مناذر وخاض مع أهلها معارك طاحنة قلما شهدت لها الحروب نظيرا. خاض، حاصر بمعنى ko argol huttita saare, naatata, yaltata. Ɓayru ɓe hewti Manadira, Abu Musa al-Ash'ari jogii naatirɗe saare nden fop. O nanngondiri e yimɓe Manadira ɓen gere. Piira piiron, sifa maggo ɗuuɗaa maanditeede, hakke maa ko piirol ngon tiiɗi. فقد أبدى المشركون من شدة البأس وقوة الشكيمة ما لم يخطر على بال. Ɓe heeferɓe wonaaɓe haɓeede ɗo, ɓe holli cuucal e wawgol gere e wakkilaare e muññagol ko goɗɗo waawataa miijaade sifa mum. Wonaa fuɗɗondire ɓe tun doga suuɗo, ko ɓe darti julɓe ɓen, dartande muusunde non. وكثر القتل في المسلمين كثرة فاقت كل تقدير. Waru on heewi e julɓe ɓe moƴƴa, tawi feƴƴiti kala ka miijanoo, wondema, a, si en nanngondiri e ɓe, no gasa en heɓay sahindinaaɓe 10, tawi no ɓuri ɗum. Sahindinaaɓe 20, tawi no ɓuri ɗum. Sahindinaaɓe 100, tawi no ɓuri ɗum. Ka miijanoo toon fof, tawi ko julɓe ɓen waɗa ko no ɓuri ɗum ɗuuɗde. فلما رأى المهاجر أخو الربيع بن زياد أن القتل قد كثر في صفوف المسلمين، عزم على أن يشري نفسه ابتغاء مرضاة الله، فتحنط وتكفن وأوصى أخاه. Almuhaajiri o, ɓayru o yi'i warugol ngol heewi telemma ka saffeeji julɓe ɓen, maanaa heeferɓe no warde tun julɓe ɓen, julɓe ɓen no wareede tun. O fiɓi wondema tigi tigi on o yeeyay hoore makko Allah. O ƴette wonki makko kin, o yeeya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana o piiray haa o cahindine, o alaa yiltirde ɓoore ɓoore, o yeeyi Allah wonki makko ki. Fatahannata, bi maana o waɗi urngo ko fure waɗante kon. Maana o ƴetti kasange, o looti haa o gayni. O waɗi uurateeri ko fure waɗante kon. O ƴetti kasange, o ɓorni. O wasii miñan makko, "Si mi naati ɗo jooni, mi alaa arde haa ɓe wara lan, en alaa yidde hannde kadi, awa sa huunde kaari, mi huunde kaari, huunde kaari." O ɓorni kasange makko on, o wasii. فمضى الربيع إلى أبي موسى وقال: إن المهاجر قد أزمع أن يشري نفسه وهو صائم، والمسلمون قد اجتمع عليهم من وطأة الحرب وشدة الصوم ما أوهن عزائمهم، وهم يأبون الإفطار، فافعل ما ترى. Rabi'u yehi kisan tawi hooreejo on Abu Musa al-Ash'ari, o wi'i, "O musiɗɗo am wi'eteeɗo Muhajir, o fellitii yeeyugol wonki makko kin, o yaha o haɓe himo hoori. Ɓee julɓe ɗoo, satteende hare nden e ronkere ko korka woodi kan lo'inii ɓe, lo'inii ɓe, ɓe jaɓaali taƴude. Ndaaru ko waɗa, ndaaru ko waɗa. Julɓe ɓen yahu inni waɗay jihaadi no hoori." Hiɗon anndi, si neɗɗo seppi hay si ko haa ley ɗo hare o ɗon ɗaama. Yo non si tawi goɗɗo no hoori, o nangi piirudugol e goɗɗo, hono piireede leer, leer 2, leer 3. Himo hoori, himo weelaa mo ɗon ɗa, o lo'ay kisan, ñaamuɗo haa haari on, si kamɓe ɗiɗo ɓe fotti, ñaamuɗo haa haari on waaway mo. Jooni non, buy e maɓɓe ko honɗum faalaa? Ko yo cahindine hara no hoori, tawoya Allah subhanahu wa ta'ala hara no hoori. Awa si woniri non, si ɓe fof ɓe maayi, nafataa l'islam on hay huunde. Wonaa kadi yo ɓe waɗu programme haa fii yo fof maayu, honno nafata l'islam on? Ko yo taw hara no lutti woɓɓe, waawa ɓe ɓantude l'islam on. Ko ɗum ɗon ɓurata nafude l'islam on. Wonaa fof yo maayi fii l'islam on. Ko goonga e woɓɓe no waawi mayde fii l'islam on, kono woɓɓe luttu ko danda l'islam on, ɓanta fii islam on. O inni ndaaru ko waɗa. فوقف أبو موسى الأشعري ونادى في الجيش: يا معشر المسلمين، عزمت على كل صائم أن يفطر أو يكف عن القتال. وشرب من إبريق كان معه ليشرب الناس بشربه. Abu Musa al-Ash'ari noddi jamaa on konu ngun, o dari. O inni ko onon yo julɓe. Awa mi yamiri e hoore pellital, e hoore soobe, kala e mo'on hooruɗo yo taƴu. Kala hooruɗo yo taƴu. Kala mo taƴaali yo accir ni hawre nden o yilto o jooɗoyo. Tawi himo jogii tindohun ka ndiyan woni, o yari e yeeso yimɓe ɓen fof, fii yo ɓe yaru sabu ko o yari kon. فلما سمع المهاجر مقالته جرع جرعة من الماء وقال: والله ما شربتها من عطش، ولكنني أبررت عزم أميري. Ɓayru Muhaajiru nani ɗum, o ƴetti junngo tew ndiyan, o maɗɗi, o ɓenni. O inni, "Mi yariraali ɗan ndiyan ɗo sabu miɗo ɗonɗaa. Ko mi yariri ɗan ko ɗoftagol yamiroore hooreejo an on." Kadi ɓayru o inni, o woondii wata woondoore makko nden yanu. Wata mi wonu sabu woondoore makko nden yana. ثم امتشق حسامه وطفق يشق به الصفوف On tuma o sorti kaafa makko kan, o naati e nder saffeeji heeferɓe ɓen, himo soppira nano e ñaamo. Wa yujandilu rijala ghayra wajilin wala hayyab. Maana himo soppa worɓe ɓe yana ɓe fureeji e hoore o hula hay fus, o ɗenƴaaki. Aaden gooto ukko e hakkunde ayɓe buy, himo barminde, himo warude, o hula, o ɗenƴaaki. Falamma awghala fi jayshi al-a'da, atbaqu alayhi min kulli janib, wa ta'awarathu suyufuhum min amamihi wa min khalfihi hatta kharra sari'a. Nde o naatuno e nder larme ayɓe ɓen, haa o muutoyi nder ton, ɓe ari ɓe hunnditi mo. Cenɗe ɗen fow, on tuma kaafaaje ɗen adodiri e hoore makko, woɓɓe no iwri ɓaawo, woɓɓe no iwri yeeso, ɓe soppi mo haa o yani shahid. Thumma innahum ihtazzu ra'sahu wa nasabuhu ala shurfatin mutillatin ala sahatil qital. Ɓe taƴi hoore makko nden, ɓe yehi ɓe yowi nokku goo ka toowiti, ka wona haɓeede ɗon, wona ka hoore fenêtre ɗon, ni tawi si ko suudu. Ɓe yowi hoore makko nden ɗon, hulɓingol julɓe luttuɓe ɓen. Awa ɓadiiɗo men wo ko ni men warrata mo. Fa nazara ilayhi Rabi', Rabi'u koto makko ma miña makko, o ndaari ko oya wara fure on no yowa dow, hoore nden no yowa dow, o inni, "Tuuba laka wa husna ma'ab." A yetti Allah, an a heɓi ko ɗaɓɓete kon, wongol shahid naato e aljanna. "Wallahi la antaqimanna laka wa li qatla al muslimina insha Allah." Mi woniri Allah, mi yottoto ko ko waɗaɗa ɗo, mi yottano julɓe waraɓe ɓen. Mi yottantoma an e julɓe waraɓe ɓen ɗo. Falamma ra'a Abu Musa ma nazala bir Rabi'i min al jaza'i ala akhihi, wa adraka ma thara min al hafizati fi sadrihi ala a'da'illah, takhalla lahu an qiyadati al jaysh, wa mada ila Susi li fathiha. Ɓayre Abu Musa yi'i ko Rabi'u bun Ziyad suni kon fii koto mum e musiɓɓe mum julɓe waraaɓe ɓen. O yi'i kadi fellitande nde o fellitine fii yottanagol ɓe. On tuma kanko Abu Musa al-Ash'ari o inni, "Jooni, min on mi jippitike wongol hoore ngu konu ɗo. Mi halfiniima wongol hoore ngu konu ɗo. Mi ƴettay yimɓe seeɗaaɓe, mi yaha e saare wi'eteende Suus nden, min mi fotti, mi haɓiɗo e maɓɓe ton ɗe, mi uddita nden saare ɗon. Jooni an udditu Manazir." Habba Rabi'u wa junduhu ala al-mushrikina hubub al-i'sar. Habba ko argol e hoore no uuyiri, sikke henndu. Argol no uuyiri, ko ɗum woni habba. Ɓe inne habba wa dabba. Kullu ma habba wa dabba. Maana ko gundata e ko ñeegata. Ma ko yaata e ko daasoto. Dabibu namli. Habba wa dabba. Habba ko uuyugol. Hububu ko ɗum woni uuyugol. I'sar ko ɗum woni nduluru. Maana no ɓe fokkitiri noon naatugol e heeferɓe ɓen, hari ɓe uuyiri wa nduluru, henndu. Wansabbu ala ma'aqilihim insibaba sukhur idha hattaha as-saylu min alin. On tuma tawi hiɓe yanude e hoore ɓeya, sikke ko tunte kaaƴe woni iwde e hoore fello yana e maɓɓe. Hakke ma ko tawi hiɓe uyi e maɓɓe. Mo ɓe hewti wo on no mema e leydi. Mo ɓe hewti wo on no mema leydi. No way si hayre iwri dow ari tappi goɗɗo, o waaloto e leydi. Fa mazzaqu sufufahum wa awhanu ba'sahum, fa fataha Allahu manazira lirrabi ibn Ziyadi anwatan. Ɓe ari ka ɓe darino ɗon, ɓe ari ɓe saakiti ɓe. Konu ngun on tuma hari ko junngo e junngo wona peerireede, wona sifa jooni misilji wona naɓeede ma bombuji ma ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ko junngo e junngo. Jooni si ɓeyɗa no dari satti kin, so ari a saakitiiɓe, Woɓɓe yaariɗa, woɓɓe yaariɗa, hannde kadi ɓe saakiti, ɓe lu'i. Feno ɓe darino nokku gooto, haɗa ɓe dolni. Oɗa suusira sabu oɗa, oɗa kadi wakkilora sabu oɗa. Kono si ɓe seedi hannde kadi gooto annda ko honno fewni mo, ɓe ko hoore mum maapini ɗum. On tuma ɓe Allah o okki ɓe polgal, ɓe hetti saare wiyete nden Manadira e hoore ɓe hettiri nde doole. Ka jihaadi e ka fatul islami a nana ɓe inna anwatan ma sulhan. Saare naatirande kaafa e saare naatirande haldigal no serti ka sari al islam. Sari'aji naatiraaɗi sulhu ɗin, wonɓe ton ɓen hay huunde waɗataake ko halda fotta kon ka sulhu ko ɗum waɗete. Amma saare naatiraande doole nden, naatuɓe ɓen haray no mari haqqe waɗugol ko ɓe faalaa kon. Si ɓe tawi ɓee ɗoo no dartii ɓe warii ɓe, no daganii ɓe ka ɓe wara ɓe. Si ɓe ndaari ɓe tawi ɓee ɗoo dartaaki ɓe, ɓe nanngi ɓe, ɓe waɗa ɓe maccuɓe, no daganii ɓe. No daganii ɓe ka ɓe ƴetta jawle wonɗe nder ton ɗen fof, kala ko ɓe tawi ka saare ton, ɓe ƴetta jawle ɗen, ɓe inna ko kamɓe jeyi. Ɓayru ɓeya waawaama jooni, ɓen waawaaɓe ɓen e ko ɓe jeyi kon fof jooni ko ɓeya jeyi. Ko ɗum woni anwatan. Amma si ɓe naati sulhan, gooto warataake, gooto nanngataake, jawdi gooto memataake, kono diina kan wonay ɗon, da'wa on waɗe, faalaaɗo naatude naata, o haɗataake, mo faalaaka naatude acca, o piyataake. فقتل المقاتل وسبى الذرية وغنم ما شاء الله أن يغنم. Ko ɗum ɗo woni sariya jihaadi on, si naatiraama doole. Ko honɗum? Dartiiɓe no haɓude ɓen fof ko yo ɓe ware. Fannii mo dartaade himo piirude e men, piiriden e makko, waren mo. Fayɓe e rewɓe ɓen no fof ko yo nannge, wata ɓe waɗe hay fus. Payko warataake, debbo warataake, kiikalaajo warataake, wonɓe rewde Allah e ɗumaaji mum warataake. Jooni noon, ɓe wari wonnooɓe haɓude ɓen, ɓe ƴetta ɓiɓɓe ɓen e rewɓe ɓen. Ɓen ɗo fof jooni wonti horɓe e maccuɓe. Jawle ɗen mooɓindire. Ko laamu ngu marnoo ka jawdi laamu ngun ƴettete. Jawdi sitiyan ɓen kadi ƴettete. Jawdi ko wonnoo kon na'i e be'i e kala neemoraaɗi ƴettete. Ko wonnoo kadi ñaameteeji e conci e miranji, ɗum ɗon kadi fof ɓe ƴettay hakke maɓɓe. Ko wonnoo kadi kaŋŋe e kaalisi ko hakke maɓɓe. Ɗum ɗo fof ɓe ƴettay. Ɗum woni غنموا ما شاء الله، وغنم ما شاء الله أن يغنم. Ka ɗum ɗon feƴƴunoo, hannde kadi لمع نجم الربيع بن زياد بعد معركة مناذرة وذاع اسمه على كل لسان. Maana hoodere makko nen jalbi. Lama'a ko jalbugol. Laami. Lama'a najmu Rabi. Bi maana hoodere Rabi enen gila nden ñande nde jalbi. Watta filleede fii makko. He, hiɗa anndi ko waɗno Manazira, o Rabi'u nden ñande ko huunde kaari waɗno. He, si wonaano Rabi'u huunde kaari waɗayno Manazira. Ko juuɗe Rabi'u Allah on waɗi Manazira waɗi huunde kaari. Hannde kadi tawi ko fii makko wona filleede. وذاع اسمه على كل لسان. وأصبح أحد القادة المرموقين الذين يرجون لجلائل الأعمال. Hannde kadi tawi o woni gooto e ɓe hooreeɓe jaambaarooɓe anndaaɓe kelɗuɓe, ɓe annduɗaa ko ɓen ɗon jortetee, ko maanaa yelatee fii yo ɓe tawe si piiji ɗin satti. Anndi si huunde satti, ne, si tawno kaari no ɗoo nu, gaynoowo huunde nden, no woodi piiji buy mo de, ka gaynata ɗon. Si maɓi haa maɓi, ɓe inna, si kaari no ɗoo nu nden ñande. Hari o hewtii, o heɓii nden innde ɗon, wondema si piiji ɗin ŋaɗi, ko sifa makko en noddete, innde makko wowlee. فلما عزم المسلمون على فتح سجستان، عهدوا إليه بقيادة الجيش، وأملوا على يديه النصر بإذن الله. Ɓe fokkiti leydi Sijistan. Ɓayri fokkitaama udditoygol ndi leydi, ɓe halfini mo ardagol konu ngun. Ɓe fof maɓɓe ɓe yeli wondema Allahu okkay polgal e juuɗe makko, e duŋayee makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. E no haani, inchallah, ñande goo ka yewten fii ko ko wiyetee alfutuhat. Fii yen heɓu haqqille hara fii futuhat on tigi, hara na fii goɗɗo on e yewtude. Parce que ɗo ko ber ko Rabi ibn Ziyad waɗi kon won e yewtude fii Manazira e Sigistan. No woodi piiji goo, taarika on hara no yewti ko ɗuuɗi e ko yaaji fii alfutuhat. Inchallah, ndaara ñande goo yewten alfutuhat. Alfutuhat fi biladi Faris, wal futuhatu fi biladi Rum. Ƴetta régime na jama on, holla ɓe ko honno ɗum feƴƴirno. No yiiruɗon fewndo ɗo ni, Amérique e Russie no mari doole, ko noon kadi Faris e Ruumu jogorno doole fewndo zamanu Nulaaɗo e sahaabaaɓe mum. No wayi wasi jooni fewndo ɗo, état hun to so kunni e nder aduna on ɗo inna dartoto Amérique. E hoore ko ko Amérique jogii ɗo fof, inna dartoto Amérique. Darto Amérique kadi, waawa Amérique. Ina kadi dartoto Russie, dartoɓe tigi tigi, waawa ɓe kadi. Kono julɓe ɓe fewndorno nden ñande. مضى الربيع بن زياد بجيشه الغازي في سبيل الله إلى سجستان عبر مفازة طولها 75 فرسخا. تعيا عن قطعها الوحوش الكاسرة من بنات الصحراء. Rabi'u fokkiti kanko e ngu konu ngu o wondi waɗoygol jihaadi fi sabilillah, udditoya leydi wiyeteende Sigistan. Ɓe taƴiti ko innete Sahara juutuɗo. Sahara juutuɗo. Junndi makko on no yona 75 farsakh. Maana farsakh on no ɓuri wano kilo 10. No juuti moƴƴa non. Mi ndaaray ko jel hawrata e nder kilomètre. Ka ɓe rewi ɓe taƴiti ɗon, wo hay kulle buruure ɗen suusata innude reway ɗon. No anndi non kulle buruure ɗen kañƴe ko ton ɗe hoɗi, ko alwuhush alkasira min banati sahara. Banati sahara ko kulle wuuruɗe ton ɗen. Wo hay kulle buruure wuuruɗe ton ɗen, jibinaaɗe ton, wuuri ton ɗen, taway suusata taƴitude nden hollaande ɗon. Ka ɓe rewi ɗon ɓe taƴiti. فكان أول ما عرض له رستاق زالقة على حدود سجستان، وهو رستاق عامر بالقصور الفخمة، محوط بالحصون الشامخة، وافر الخيرات، كثير الثمار. Ko nokku saare moolanaande e nder ca'e Sigistan ɗen, hinde inne Rustaqu Zalika. Ɓayri o taƴiti nde buruure, saare nde o atti hewtude nden, ko nde Rustaqu Zalika, ka sera leydi Sigistan. Ko saare nde Allah on tawi no wuuri, saare nde no wuuri. Galleeji njani, tataaji toowuɗi, moƴƴereeji ɗuuɗuɗi, dimɗe ɗuuɗuɗe. Maana saare nden ko saare hettiinde. Saare ko innetee no hetti, ko si tawi no nguure no woodi, hoɗo ngon no kelɗi. Aray yimɓe wonɓe ɗon ɓen no ɓuttini. Ko nden saare ɓe atti hewtude. بث القائد الأريب عيونه في رستاق زالقة قبل أن يصل إليه. O imminno woɓɓe tefoyooɓe humpito fii ndin leydi e nden saare no wa'i. Ko inneten kon fewndo ɗo espion ɓe, yani agent secret ɓe, O imminay ɗum ɗo taw, o immotaako tun yaha o naato e leydi ndi o anndaa haa hannde, o anndaa no hoɗira, o anndaa no jooɗora, o anndaa homɓe woni homɓe. O imminay no woɓɓe yaha yeeso, ɓen ɗon yaha humpito piiji ɗin fow, humpita mo no ton woniri, si o ara non o naata. Fa alima anna alqawma sayahtafiluna qariban bi mahrajanin lahum. O humpiti wondema heɓe mari feeto ɓadiingo. Ɓe mari iidiire nde ɓe waɗata, juldeere maɓɓe no ɓadii, nde hewti, o humpiti ɗum. Fatarabbasa bihim hatta baghatahum fi laylatil mihrajani ala hini gharra. O ari, o hebili ga ɓaawo saare ɗon haa ñande iidiire nden waɗetee. Nden ñande mo bee no kippi fii welo welo, gooto miijaaki fii hare, o juhi ɓe nden ñande. Ɓayru o juhi ɓe, o ari tigi tigi on, o juhi ɓe, o wari buy e maɓɓe, o naati e saare nden, o jogii saare nden, o hetti nde. Fa saba minhum 20,000. O heɓi ka saare ɗon tigi maccuɓe 20,000, hakkunde maccuɓe e worɓe, nanngaaɓe. 20,000 nanngaaɓe. Wa waqa duhqanuhum fi yadihi asiran. Hooreejo maɓɓe on e on nokku ɗon o nanngaa. O nanngaa. Wa kana bayna sabi mamlukun lidduhqan. E nder nannganooɓe ɓen, maccuɗo lanɗo leydi ndin ɗon no jeyanoo e maɓɓe. Fa wajaduhu qad jama'a 300,000 liyahmilaha ila sayyidi. Hari mo mooɓi jawdi ko yahata 300,000 naɓugol jonnoya hooreejo makko on. Fa qala lahu Rabi'u, "Min ayna hadhihi al-amwal?" Rabi'u nandi on maccuɗo, "Ene ko honto ndi jawdi fof iwi?" Fa qala, "Min ihda qura mawlaya." O ko ca'oy e nder ca'oy laamateeri e koohoojo an on ɗo, ko toon mi yahani ndi jawdi mi addi. Fa qala lahu, "Wa hal tu'tihi qaryatun wahidatun mithla hadha al-mali kulla sana?" Wonni hoɗo wooto no waawi jonnude mo ndi jawdi ɗo fof hitaande be hitaande? Qala, "Na'am." Hihi. Fa qala Rabi'u, "Wa kayf?" Woni wano, honno ɗum wonirta? Qala, "Bi fu'usina wa manajilina wa araqina." Ko teenirɗe amen ɗen, e keriije amen ɗen, e wortooje amen ɗen, min jala, ko ɗum woni wortowal. Maanaa ko men remay woni, men soñita, men yeeyita, men ƴetta jawdi ndi, men addana, men jonna mo. Wo ko lakkere amen nden. Ko lakkere amen nden. Maanaa hari himo jeyi ɓe, himo fawi ɓe sari'aaji sattuɗi, an hoɗo mon ngon hitaande be ko yo addu haa saabakaari. Heɓi heɓaaki ko yo adde. ولما وضعت المعركة أوزارها تقدم الدهقان إلى الربيع يعرض عليه افتداء نفسه وأهله. Ɓayru gere on wallinaama, accaama piireede, jooni yo jooɗe yewte. Hooreejo laamateeri ɗon on ari, o tawi Rabi'u, o inni, "Tigi tigi, jooni min ko min woni hooreejo on ɗo, mi faala sottaade. Maanaa mi faala yoɓude goɗɗum mi hetto, min e ɓeynguure an nden. Mi faala yoɓude goɗɗum mi hetto." Fa qala lahu Rabi', Rabi' wi'i, "Afdika idha ajzalta lil muslimina al fidya." O inni, "Miɗo waawma accutude sa yoɓi julɓe ɓen fidiya kelɗuɗo. Sa yoɓi fidiya kelɗuɗo, miɗo waawma accutude." Fa qala, "Wa kam tabghi?" Oya landi Rabi', "Ko jelu faalaɗa?" Fa qala Rabi'u, "Arkuzu hadha ar-rumha fil ardi, thumma tasubbu alayhi adh-dhahaba wal fiddata hatta taghmurahu ghamra." O inni ngal ndagawal, hono men tan ɗo, ngu mbaangu ɗo. Mi feŋay ngu ka leydi ɗon, ngu daro, ngu feewa yet. Daro feewa yet. Si no darike no feewi, addon kaŋŋe e kaalisi hibbon haa ndu muta. Ii. Anndi hari wonaa limugol. Addu guluuji 10, guluuji 20. Miɗo addude leggal ɗo, ngal on meeter e feccere ma meeter 2, mi darna ngal ɗo. Addon hibbon haa ngal muta. Anndi si toowi seeɗa tun saakitoto yaha ley, ha? Si toowi seeɗa tun howaaka, saakitoto. Maana yaaje haa si ɗum waawa mutoyde. Eh? Fa qala raditu. O inni mi jaɓi. Ii. Mi jaɓi. واستخرج ما في كنوزه من الأصفر والأبيض وطفق يصبها على الرمح حتى غطاه. O wi mi jaɓi, o yaltino e jawle ko o marno, ko laamu. O nani saare wootere adda e guluuji 300 hitaande. Jooni noon tawi mo laami ɗo noon ca'e capanɗe. On anndi ko millionji buy wonno arde. Ɗum no mara. O ɗum o yaltini ko marano. Si ɓe inni asfar ko kaŋŋe. Abyadu ko kaalisi. Eh? Asfar, ɗon anndi ko kaŋŋe kañum ko no wayi wa nete. E kaalisi sila on, ɗon anndi ɗum ɗon no rawni. Hari kaŋŋe on ko ɗum woni dinar. Kaalisi on woni dirham. O addi dinar e dirham, e kaŋŋe tafaaɗum e tafaaka, kaalisi ko tafa e ko tafaaka. Ɓe adi ɓe joowi ɗum haa rumhu o muti, o inna o yaw mi accitiima an e ɓeynguure ma nden. Hein? Eɗon anndi ko ɗum ɓeynata jawdi ndin e wonki kin no wondi, kono haa si ngaɗoyi ko jawdi ndin yarlete fii yo wonki kin hisu. En daroto ɗo fii en ƴettoy o safhaten, o sala safhati luttuɗe ɗin e darsu aroyowo on. E si Allahu newnani en, ɓen ko wowɗen waɗde commentaire o, waɗen commentaire e muɗum. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillah. Question o, so tawi ka ɓe woni toon, mo wonaa julɗo addanii ɓe ñaametee, tawa ñaametee ɗon, ɓe alaa droit ñaamugol mo kamɓe julɓe ɓen. Waray yalli koye ɓe bugoo ñaametee, kaa ko ɓe okkitir mo goɗɗo goo mo wonaa julɗo? E nokku be nokku ɗo mari alhaali mum. Ɓee ɗo ko lanndi ka leyɗe janane ɓe woni. Si mo wonaa julɗo okkii ɓe ñaametee, kono haray Lislaam o newnantaa ɓe ñaamugol on ñaametee ɗon. E hille ko ñaametee, ko ɓe hibbu, kaa ko ɓe okku goɗɗo goo, tawi kanko mo ñaama on ñaametee ɗon. Ɗo on, hay si on tigi jannga ko wiyata ko a okku say goɗɗo ñaamoowo no woodi. Fii wota ñaametee on bonne. Hein? Ñaametee on ko ñaametee no hecci fow. Hein? Jooni ɓayri ko ñaametee, si tawi no woodi ñaamoowo on ñaametee ɗon, hara ella alaa yo ɓe jonnu on ɗon. Si tawi noon jooni ɗum ɗon kadi heɓaaki, hannde kadi ɓe waawi hibbude. Ɓayru haray daganaaki ɓe ñaamugol. Kono ɓe wowlaali ko honɗum e ñaametee tawi daganaaki ɓe. Enen ɗo ko wiyeten ko woni daganaaki julɗo, ko ka tebbeeli, ko teewu kose on. Ka tebbeeli. Ka njaramji, ko beere nden. Si ɗum ɗo ko kañum tun feere, haray no harmi. Si jillida e goɗɗum, kañum e ko jillaa kon, haray no harmi. Kañum e ko jillaa kon, haray no harmi. Maana, si beere sa'iraama, masalan, ma junjaama e hoore salaadi, ma waɗaama e goɗɗum ngo, hannde kadi haray ɗum ɗon, on salaadi ɗon, kanko kadi o harmi sabu beere wonde ɗon nden. Si ko teewu sa'irano ɗum ɗon harmi, si ko goɗɗum ɓuɓɓinirano, ma si ko goɗɗum dembinirano e mum, haray fof mum harmi sabu ɗum ɗon. Jooni ñaameteeji ɗin ɗiɗi, Tigi tigi on ko tawi ko wono beere nden ɗo e ko nandi e beere nden kon fof. Ɗa kadi teewu kose on e ko Qur'aana on haɗi kon fof ko luuba, ma ko honno wara hara hirsaaka, ma ko nande sifa ɗin piiji, ko tawde hara no harmani en enen, hara yo on tigi okkitir, so tawi alaa ka okkitire o hawka. Kono toujours yo wakkilo o muñño, o jaɓa si o okkoraama. Si tawi noon, himo waawi yewtude ɓe ɓe o wondi wonɓe okkorde mo, inna min de ko julɗo, ko halal on mi woni ñaamude, mo halal on fenɗo no annda aduna on fof, leyɗe porto fof no anndi ko wiyetee halal. So a inni ɓe tun halal, haray ɓe anndi. Ñaameteeji ɗin tigi tigi ko woni suɓaaɗi ɗin toon fenɗo ko inndiree kon halal e bio. Ñaameteeji ɗin halal ko feere, bio ko feere. Bio on maana ko ɓiɓɓe leɗɗe, tamaati, basalle, ko annduɗaa wonaa engrais chimique moƴƴinira, ko kañum tun honno wiyetee lan ara, aawa, ñanɗani hoore mum, yarna haa ñanɗani hoore mum, piiji chimique hay fof so waɗaaka e nder muɗum. Fenɗo ɗo, portoɓe kay kadi no yiɗi ñaamugol ɗum ɗon ɓuri ko chimique waɗa e mum ko. Ko noon kadi tebbeeli ɗin, e na'i wuuranɗi hoore mum ka buruude ñaama huɗo e haako ɗin, haray no ɓurani ɓe, teewu majji o no ɓurani ɓe, na'i wonɗi ɗin ka ferme ji, no jonneede hormone ji fii yo njanɗu, jonne vitamine ji e hormone ji fii yo njanɗu heña, e fii yo ɓe hirsa teewu heɓo. Donc haray yimɓe buy ton kadi fenɗo ɗo no yiɗi ñaamugol ko wiyetee kon bio. Mana ko tawi piiji ko naturel ko ni Allah on tagiri ɗi. Naam. Goɗɗo ngadduɗo goɗɗo wo si tawi hawri, misal adi o suɓaade peewal feewude hari ko julɗo law. Kono hari peewal ngal no mankiri. Jooni noon mo yaltidayno sonnaajo. Est-ce que mo waawi tuubude wo jombi tan sonnaajo? Masala jombugol sonnaajo mo on tigi bonidi e mu'un ko masala mo tawɗa bani Adama no haani rentaade mum moƴƴa. No woodi piiji go'o, hay si sariya on no newni, kono haray ella on no nder ton. On ella ɗon on tigi no waawi woɗɗitorde sabu on ella wonɗo nder ton, hay si no newna. Maana debbo, si tawi o bonidi e gorko, hutaare naati hakkunde maɓɓe. O debbo hoolaaki o gorko hannde kadi. Hein? Mo yiɗi mo noon. Honno hoolaare e giggol wonaa gootum. Hoolaare e giggol wonaa gootum. Hoolaare nden haray alaa. Est-ce que o gorko ñande goo o njaatoyta ko debbo go'o wono o njaatori lan ni? Hein? Andi ɗum ɗon hara debbo no mari ɗum ɗo ka hoore makko. Gorko on kañ kadi no mari ka haqqille makko wondema, est-ce que o debbo ni ɗaɓɓoyta njaatigi ñande go'o, won sifa no men njaatori ɗo ni. Hay so woni ɓeyngu an, ñande goo si goɗɗum waɗi hakkunde amen ɗum, o yaha o njaatoyo goɗɗo goo kadi. Kanko kadi haɗen no ka haqqille makko. Ɗum ɗo adday haa tawa, ko hutondirɓe wondi. Hiɓe weldi kono ɓe hoolondira. Ɗum ɗo moƴƴanaaɓe. E masala on koko yewtano gila sahaabaaɓe, on no ɓe fottanaano buy maɓɓe ko ɓe inni ɓuri moƴƴude ko on tigi rento, o ndaara ko laaɓi kon. E sikki alaa, si tawi woodi karamokooɓe wiiɓe no newna, si tawi ɓen tigi tuubi, kulol ngol ɗo ko honto woni, ko wata jama on ƴettu ɗum ɗon dalil hannde kadi mo ɓe njaatoyo jomba. Hein? Kadi faljuɗo e tewiiɗo wonaa gootum. Wonduɗo e debbo duuɓi, duuɓi hiɓe wondi, on ɗo wonaa faljuɗo. Hein? On ɗo wonaa faljere wondi. Haray rentagol ngol ɓuri moƴƴude. Kadi neɗɗo wonaa fii hoore mum tun woni ndaarude. Himo ndaarude fii ɓiɓɓe makko ɓen si aroyi. Ɓen ɓiɓɓe ɗon kadi haray hiɓe mari droitji buy e nder ɗin droitji heɓugol teddungal. Jooni noon si tawii ko yimɓe ɗiɗo tigi tigi ɓe hulataa Allah fotti, tawi kulol Allah ngol heɓaaka e nder muɗum, kamɓe kadi no kala han ronkoyta battinoyde e maɓɓe, ɓay ɗen anndi. Haray ko rentagol ngol ɗaɓɓira nokku goo, ɓayre wonaa on ɗon tun woodi, ɗum ɗon min innata yon tigi wakkilo waɗa. Assalamu aleykum. Goɗɗo kadi mabɓe question gooto. Ok. Dernier. Oɗo kam lanndi, so tawi hawri ka woni ɗon, goɗɗo forsiimo yo waɗu huunde nde moƴƴa. Hara o forsay huunde nde, est-ce que haray no mari bakkaatu? Wo si goɗɗo forsaama yo waɗu ko haanaa waɗde, si o waɗi, est-ce que mo mari bakkaatu? Ko ɗum innetee al ikrah. Waɗu ɗon kanko ko mukrah o wiyetee. Jooni, forsegol waɗa huunde no mari degré. Ko si a waɗaali ko wonkii maa kin iwata, kaa ko golle yaltata, kaa ka suudu ka wonɗaa ɗon ɓe yaltinte ɗon, maa ko ɓe jonno, maa ko ɓe jaɓitay, maa ko nande e sifa ɗin piiji. Si tawii non jooni hewtii tawi ko wonkii maa kin, si a waɗaali pellet ɗo a daari a tawi, si a waɗaali tun ko wonkii maa kin rewete e mun a warete, ɗo on sariya on no newnan ma, ya'a waɗu ko wonɗo forsude ma on wi'i kon ya waɗu, si feƴƴoyi tuubana Allah subhanahu wa ta'ala. Si feƴƴi ɗon, tawi wonaa warugol wonkii kin, kono ko tilfugol ɓanndu ndun, maanaa tufay on tigi, ma barminay mo, ma yuway mo, ma taƴay teral e makko. Ɗon kadi si tawi fellitaama ko wano non, tawi wonaa waroygol goɗɗo o yamiraa, ko waɗugol piiji go'o kene. Hara wonaa waroygol wonkii, haray ɗum ɗon no inna jooni yo wakkilo, on no e ndelan o waɗa. Si tawi non ko warugol wonkii, seeɗa no yi jooni a wakkilo an ɓe ware wona shahiid. Wakkiloɗaa an ɓe ware wona shahiid ɓuri e ɗi ko yahata waroya goɗɗo kon inna a tuuboye. Hannde kadi non, si tawi ko ɗii piiji ɗi mi wowlunaa naanen ɗaa, si a waɗaali ko min wi'i ko mi yaltinde golle, yo ɓe yaltinde golle naa fuu sota waɗu. Wonaa ɗen ɗon golle tun wurnata. Ɓe yaltinde ka galle, wonaa ɗum kadi tun hoɗetee. Ɓe jaɓɓitee huunde kaari, wonaa ɗum ɗon tun huutortee. Wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Ko Allah woni arsike, jonnude arsike. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Si tawi ko sifa ɗin piiji tosooki ɗon, si a waɗaali huunde kaari ɗo, a min waɗay huunde kaari. Ma min wowlay gunndoohoy maako, ma min waɗay sifa ɗi ɗo piiji, parce que fewndo ko ɗum problème ji ɓuri ɗuuɗude e mum. Donc, ɗum ɗon woto on tigi waɗu few, yo darto. Yo darto wi'ude o waɗa ɗum on, o wakkilo, si tawi lorra hoy goo hewtama, ko hewtama wonaa hay huunde. Sinaa ɗum, haray ko wonɗo yewtude ɓee ɗo, ko ɓe waɗi ɗo ko fof, haray e yaali nafa mum. Ka? Mais, hada, wassalamu aleykum. Haray min jarni wonɓe ɓen ka yaasi fof, ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Haray ɓe toriiɓe, inchallah, yo kamɓe kadi ɓe ɓeydu wakkilaare nde ɓe jokkiri en e muɗum. Yo Allah hawrine ɓe sawaaba, newnana ɓe ngurndan ɗan, newnana ɓe fii gollitirgol diina kan.